Yamol arande olde raw jami noy hala julugo debbo ay sujulude bimana tulata ke julude man de setinan der wakati to muskila ndo mari hado ni mazalan mi constate mi anda julude de ona do na julude mon do kana mi anda to setinan mangari ba 3 minutes avant hamin do mi dona na dum tum 3 minutes avant wakati yande ne biyam kay biyam wakere mon do mi anda to julude man do 3 minutes avant be setinan mangari ba to eno non e shaibo julude goddo fer setina fer 5 minutes avant wakati wada to eto lata ke irim julude banni on kam wala no julira avant wakati man eno woni fusse a taskita de wakati man nastata de wakati nastata do kanjudo endo wala dum tumburna fo occasion ala sumai andugo de wakati nastata andugo de wakati nastata do dum tilimdum to hani debbo anda de wakati man nasata to subaha urna fu dum marta muskila masin gam urna fu julde ban komitas kiti urna fu no mina be nasu wakati amma ba magari baro ba eshayi ba asiri asiri fu don ba jotta dum asiri on asta ha 15h40 45 44 amma taw be fere diga 15h30 be do setina do kam dole ma ko se o rena wakati nasta amma to be setina der wakati on kam to be setina wandi fakar wakati wakati nasi o julan wala mushkila c'est toi alors que tu peux no dis jar se faire à jengi de nous kam wakati on jebe do mari mushkila wakati asira to ka shin sai jurlo go sa fatu de fere via jurlo de motipe waylo le jura asira lo 15h15 ba kam toi égal plus toi tol ba kam bi be ko kurata de do wadde la mon muskila ro de bokam de o julal fere ma kwa sare kam o dal la konde 16h o jula o dal la wakati ma ko 16h kam no wadde pat 16h kam wakati wala ya ki de no wala stay to e jay bo o dinka julu ko 20h kan ju konde wakati na to a wadi ni ka hurti der muskila ji de no mari amma pele fere a tonde shay do ina de julu le fere 19h05 Je suis un homme. Mauntare dum salugo gonga be yawugo yimbe bimana to be yeccete gonga vian ko way to gonga on kam ko way to way ne wi halaka ko gonga mi jabata to non mando a mauntido tan walla bo ado yawa yimbe way ne kay yottay ko dume way ne katuma do yedum ni ales maon to dorodo to ni banni avai kujere dido na ma andu a maunitido asalan gonga a jawdo takle bo to e jamol tatabol dirraw jami hala gorko to salien ni debbo mudum kayen fudum zunubana nam ngam der haqeji ko wajibi gorko warana debbo mudo ko mojo veltinan be oya to nini o saliman wala raison kanko ko wodo zunuba kanjol shari islam hokki masalan ngam muyal gorko be debbo fere fere de buburan munyal haton mando do gorko o kanyo wadi sharia hokki foti wato gorko to wi alata de bum foti muyal binai baawle binai do kam sharia darnan mo imma o futti tan imma bo be sendira to kanyo wadi ha don mando ngam andugo muyal de buburan gorkon sharia hokki de bole binai do baawle binai kam o kam to o lortan to seran mo to do wiete itamya deman to wodi jamol ha do ni bo der daw jami ko wi ala rewbe wadan be mesh ta ke inderi wala mesh kan dagi do ka to idi inderi to idi bangal pat dagai annabi sallama bi ayi ya ke kaza ka de bora mesh e ha do wodi mallume do trompa rewbe
awa tumalu menfero trompare obeha hala don manu ko wadi do min ko mi wiata on do ko mi andi on mallum jon fiti ko wiata to dum gorko ma ko ni di wada meskam daga na mo wada hadisi ol tjahi ngol hadisi ol muslim don debbo fere yahi jami annabi sallallahu alaihi wasallam o wi bi ko hokkina dum tegal den nyawi meche gasam dofi den jonda ka ha bangal man do gorko ma ko wi o jokkana mo gasa annabi sallallahu alaihi wasallam wiata mo kai allalani jukkobe jukkante do fu to ni ngam wadan no ngam haa fona na gorko mako dagan no kanne kana nabi sallallahu alaihi wasallam wiyano daarama ko jukkana mo ha fere do wi gorko mako fere bo wi o jukkanan de bi kona riwaji no didi no woni pat dagan tama wi go fawni ni gorko mako walla ngam yande inderi walla ni da fawni be mesh to goddo wadi no mado ni nasles lan wari annabi sallallahu alaihi wasallam lani do lanallahu alwasila walmustawsila allalani jukkobe jukkante do fu to dorodo kanyum do dum dagata nam to wo be fere bodo hoytina via na jotta ka gasaji be jokkata mando nane dum gasa bibe adama on wala gasa pucci jotta ka warti dum gasa dum uulon be watta wala ne modi be fere ka hosi pat bi dum pat dum haramun tan wala hala bi go dum gasa wala dum uulu wala dum ne daye go dum tan buri dum garaji dum pat dum haramun tan go daye dum tan kadi to goddo waday non man kam worko ustata dum na enen wadu go non man kama dum sanjata dum an mayon e mo hilata daro trompa hore ma ondo kam bana yimbe bi be sanjala ral bandum do ko sanjata a noir man non a africain ko wadi pat africain worko sanjata na to gasa mai bo a joki ka joki ka pat a garam mu kaman banni a woni on banni la tagrima doro do to en niri famu go dum haton kam foti en via yo ha shaytan huni ha yesu allah handre kongel huni mando ngel sharran bi adama wala yughayirun wala yughayirun khalq allah bi waylan takdi allah kanjuron jonta do handre zaman men jonta badidum do wodi application wari no ha telephone jiro goddo wada sanja forme munu wartan naye joni do modi bo fere bi kanyu fudum der kuna je shaytan don wala yughayirun khalq allah a filma hore ma waylita warta neye o nyidunga ni to do a sanji takdi allah to ne ka kanju do fudum las natan der sanju go takdi allah man to mon padda ay gudum burana bi adama jo der taw yami masalan to cede nyam du lutti je de seven lutti o hosi o hokki de sadaka o maran barjari na ko wala gurko ko maran barjari na on dire fo maran barjari to ni ni a hosi a hokki sadaka man do hadiso do nabi sallama vi o wi to ni de bo hosi hunde ha sare hokki ko luti dunga e gorko mako hokki sadaka kanko man do mari barjari gorko ko mari reta barjari man man do mari barjari je hokki gorko ko mari reta barjari je hokki je fagiti man ko be barjari mudum an maji hokku kanko mako kanko bo je fagiti go mako kanko huwi waddi o be barjari on dire fo be barjari wala ibe fanno boto me mai sare de na hada biko nyam go biaw kasada kala o ka cede men lutti ha sere se vena hosana o kasada ka wala kota to do ka fulko yo do ka mu lata ni do sadaka labdu mon to nam jota ka en hosa jamor ragare ol be arande ol en a uta dum masalan de raoro vi onno fewa gorko mako heba dede hokka mo cede haaje mako den o anditini gorko man fu nda ko wadi no gorko man o tammano sanjan sanjay to penandi wodi ind de bo Abu Sufyan wari no jami'a nabi sallallahu alaihi wasallam o wi'ata nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Sufyan mo goddo on chollo hokkata mo ko he'ata mo kanko be biiko bikkoy mako daga nan mo hosa haja wudi mudum do nyukkunde bakin ko heata na nabi sallallahu alaihi wasallam wi'ata mo he o hosa de ko heata mo kanko bikkon mako amma be mbodenga ma taw de borda to do kam holli nen ka daga nan de bo hosugo haja wudi gorum de ko completata ha haje mum je lati necessaire na dum hosa ha o nasra
adashi ekono ne biman a ho si ha on wada haje mako je dole masan so da nebbam so da pade mako so ku koy mako je dai haje mako je dole to kam daga no hosa to o yecci gorko man lorai fuditi man hokki mo bo to ka e be ka gorko woni kam kam o to kan hosu kuma amma be limit ban wi ma do hosa daidai banu sallallahu alaihi wasallam be mbode nga to do en fata en biyen sanja ngam tawara ni ha ko annabi sallallahu alaihi wasallam wi on annabi jo wi o hosa be mbode nga to e to lata ke o hosan ko luti mbode nga bo do kana nandi dum gui kan kanyugam kanyona jamur ragare wollo to lata ke o do hosa jawdi gorko mako ko luti andangal mudum amma do no wonna to ka wanda o do wujja gui kabo en yecci derrabe der sababuji ko na tabi adamajo yite en yuto goddo mai wala maunitare o wala nyamade o wujjata do do nasu aljanna to ne ka holli ma to mayri be gotel mai pat bo o do heni nasu yite e yamol tokingol e hala keddirawo modo e jokkiri ko noyno de lori do wala na mo halaji e ko en nasiyanta derdawo tokkugo muya ara o muya be de de ko on man wiata man do e de lata ke wara o titi ma o bi kam wolo bana nay ngam ya ke fere no nono nafata iri mo jokkiri go di fere do amma to ni a bi a wadan jokkiri golbe ko noyno do bo da sante yara ha fitina en wino bon der ko en conseil no won habdugo nangta dem gal wuro macca jokkirgol o wolwa ko woli pat na warta blessa ma bandu kam na wontama o wiya ko yidi fu ko wi o yidi pat o wiya ara bana nay tan to a tokki o gono mandu kanko bana yo safta wacca to habdu be muyal muyal dum chaddum kam amma dum boddum bo to e non dirdawo jami goddo mo taw wiata dum gonga yidanango to ni on man gondo lesma on awodi iko do mako to ka dole ma sai a continue do man amma to dum gondita ma ondo hauti kidirawo nanon tana tokki yeccugo mo o salina nan goma do kam a wayra ko watta be berde ma gam nane man sallallahu alaihi wasallam wi marra munkaran fali ghayruhu bi yadi fali bisatifa bi lisani wa bisatifa bi qalbi mana to ni goddo yi hallende o hada de be jungo mako to wawi to wawata o hada be demgal mako to wawata bo maya be berde mako wa zalika fa ful iman to nini gondo lesma on ka dole sa continue amma to goddo mo burete on ko mallum keddirawo man non a wolwani mo a wolani mo wonanai to accumo na hiri weti ko tammi nan go to Allah handi ti mo ma waccan to Allah ndi sai bo do kam wala ko on do ma Allah jamata ma ko huwata to amma to dum gondo lesma ka dole ma sai a continue to e masalan bi kon be jarino do bo goddo wada na wat be man do anda man do istighfar to anon jari no be bo wadu istighfar to ban jawmirawo ngam be wi to ni goddo wano tatouage den o anda no den o tuban to hunde man foti itta ko be operation o itta e to itta ta bo do bo o duddina istighfar o tuba o duddina torgo Allah yafwe o wadi no hunde wonde luti de no sharia wadi hunde lati de haram to bitami to on e to e jamon garngor ragare jonta bo o jami masalan banani kana o wino lutudum cede sey fene o hokki sadaka e no to jota ka wati da jiba ma kon bo dokam dokana nerka dokam sey to gotel to diga nane fu jawum sare ma andi no cede lutta non o hokki ma ko lutti a hosa majina wala ko takam do ka o do andi nane fu o hokki ma on amma to nini o andano hunde wan luttanno den ce don lutti awo se awate jiba makam do kam dum lata tan der lawo lamgol o kay ciugo mo da ko lutti mi hosi buran a hisi nasugo hunde do gam hunde janande do se jawdi bingel on daganta baba do mana dada dei na dada a hebi bingel be waddani man jaawi wi je bingel ma a hosata wata posa maja baba ka daga nan dum hosugo jawdi bingel mum amma dada wi daga ta do ko modi be wiya do wala man an ka to be hokki ma je de njaayo man do dum sabulu noy do kam je ma
amma to hokki ma cede on je bingel be bi kam to kandum je bingel daga tama hosugo to do tan baba tan daga tan hosugo jawdi bingel amma ko lutti ka pat ta nyeru do dum je baba am do je dada am la daga ta dum je goddo on kany fu revi a ful fulde balde fudi diga janande fudi diga balde sudu dada to do bo se en wata kilo Allahu alam. نعم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نعم نيت الله سبحانه وتعالى عند بند هوري أمين نعم كود ما إلا جم حال كلارا نجينا دينامي فمن دو ترى الله الله ولا من كم من ناني ماي من هو ترى بماي جم من هبا من هسا من يتي من نعم كود ما من دو هورادو surtout min hosi tem ko lolara no robe do illa gam min be mon par min hawra min heba gam min hisata gam yetti bon ya da majo je na ta wasu do do banan gesa wonde heba ta jiam geba gesa je heba ta jiam bo yora to surtout ba zamanu amin je fitila ci tudu do ko moy ta min tan ka di mon wazu to ka jomo chaque fois min do tefani komin wolwata haddo may do gamin heba min mo ina wore amin mi vi mon to heba numa min heba min wala chaque semaine to fende wakati on min hebi min wala chaque mois do to min pat min labila an yamin min labila an yamin min do wara nana wazu do gamin sanja wore amin gamin mo itina wore amin law ko min hosi may do min hosa min amin huti raga min heba min hisa be may fu to bala hande ustaz woli min amin ala jujur hander mai ko woli na min ni wakati wala min wosal ko gote ko didi ala misali shahadatu zuhur to ko wadi mi wadi ala shahadatu zuhur to gam jotta puri hoyugo san kutu ko shahadatu zuhur mai bedu mai de ko laran ja ala telephone tam ya ke fere de woli ala mai sedato gam alumari telephone ma alumari whatsapp ko facebook ko landi bandiro to amma bitti ala ri nouvelle fere ka timata ma jangudugo ko be vi mai do an ba ɗin dokumentar ma san kiti a san kiti boy be sai alon an din be jiwata na laru da mai buri satu ko fai gam fot do wi wala do wi shara tu sur le me famay di to kan jimon chaque fois to habaru fere wara ni ma to ha to an do mari haaji ma ja san kiti ta mai a verify to habaru mai wadi gam kulare ni aku jiji rezo sociolo on tawani image gotel amma do ki habaru sappo do mai to irin ko landi do semin daya ko wari mi waddi ala wayno hala telephone kam chaque fois to wadi munde fere kam si bon tawi goddo ma al ka sankiti fay fere fewron be fewini goddo bano moddi bo je Nigeria je wari bala to do be fewini mo irin fewre may do do si image fere goddo fere be at bangal won ko dum ay dun landi mo ko nangi debbo be do ma be sankiti ala may pat chek da wara je wari balde do ni be sankiti pat ko gal toy o vi o do e woni ma BBC e woni ma vi da image to min laari be sankita anon o vi o laari bo kanko bay ban kanko may be sankiti be vi da mo jode kan nay sende ko wadi do wadi de BBC on habe hefti mo do may mo do wala may kanko be wor ma ko o vi min non ye bangal sobajo amon sobajo amay ko o ma be de ma ko min bo wurti do o ma be de bo amma be sanki duniya pat ko fer kala joyni ballo to kaaji she lawon o bi kadi no mi wadi panni mi mallu de mi do wata kam ko mi woman kala mi woman mi be de bo masudu mi jamata ni wora hada a der jama jon mi woma de do to sababu bay do jurbani jawata to kadi mun se min aina irin ko landi to hala jabre bo kadi mo hala fiore kuje jide be vi do yara be yite hala fere bo won don kallu dum kanju gam to fa fi gotel ta ka fere a ayna fere way do sia fi o sappo bay ko bura ma mi andi go do fere to ka je do badi am on ma je seri de boala yirin ko landi fere si tubo fere telephone o ye hibri o hatti de bo mako bo o hotal no sare o do eu no abrig mai kan kura abrig mai se o si telephone ni te awoni o bi da no rasta sare da bu bu la rabu
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت